Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande nasaande 22 colte 2024, ina hawre 12 yaawa 1445 fergo. Teddungal jalluɓe, arnooɓe ɓe njalti njehi tan Jallel ɓamti haala, Jallel wi Penda, a yii no mbaɗa welde ɗemngel, kono ñande hoddiiɓe ɓe tini ngannda ko aan addi Jallel. Jallel ina duumoo tan kono ina hutta gunduyel. Ko Jallel dukata ko fof ina fewjano ɗawiri Penda. Penda yalti galle tan o felliti judde gunduyel. Nawi Penda Jallel noon ko biyaaɗo yo luɓoyo jambel. Penda Jallel yalti yehi, Jallel woni e aybinde Penda. O wi ñaw, aɗa fotti goddol, hannde de a ñaamata e maggel. Ko o dukata ko fof, dawangel ina moytano gunduyel, o woni e ñukkindaade lekkon ko o juɗiri gunduyel. O turti, o yeeƴi, ndeke dawangel nawi gunduyel, Jallel haaci taaɓi tan doggani dawangel. Windande nde ina jokki kuɗol Jibi Ba, lollirɗo Gelongal Ba mo Fanay e daande Salmata Basiru Sow mo Madina Gunaas. Duɗal Pulaar, Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñallana nder heen.